wi Muhammad wi yimɓe maɓe a unabbi'ukum garemi haalana on e khayrin ko ɓuri moƴƴude min zalikum e ko kalanmi on ko mi wino on zujjina linnasi hubbu shahawati min annisa'i wal banina wal qanadiril muqandarati ɗe gueɗe fof de waɗa ko mata'ul hayatudde ɗi mi haalana ko ɓuri moƴƴude holko ɓuri moƴƴande lilladina wonande ɓen ittaqaw hentiɓe inda rabbihim to jomum ko wonan ɗumen toon hol ɗum jannatun kon toon ko aljanna ɗum ɓuri walla tajiri ene doga min taade e lesmal an haaru calli eɓe naati on haalidina keɓe hoddiranaɓe casal fi ha toon ko aswajun ɓe daña rewɓe mudahharatun ɓe ganduɗa ko laɓɓinaɓe piiɗaɓɓe o ridwanun e weliyo min allahi ummarade allah ndeke wawi waɗ ɗum kam mato ɓudde wallahu lamɗo allah noon basirun kanko woni ganduɗo bil ibadi e jiyaɗo o jasi kulle minhum kanko woni joɓowo kala e mabɓe golle muɗum allazina ɓen jiyaɓe noon allazina ko ɓen yaquluna ɓe ene mbiyanno rabbana e joomi amen innana no minen amanna min gonɗinima min gonɗini nelaɗo ma faghfir lana yaafo min zunubana bakkatuji amen waqina dandu min adaban nari lebte jeygol ɓen ɗon noon assabirina ɓen mbiyete muñɓe e ɗoftare allah e woppude gooto wassadiqina gonɗuɓe limanagu men wal qanitina ɗoftiɓe allah wal munfiqina ɓe ganduɗa ko sakkotoɓe wal mustaghfirina ɓe ganduɗa ene imsino ene mbiya allahumma ighfir lana bil ashari to wendu geeji nde wonno aywa khussat bi zikri sa yi o wima ashar bi annaha waqtul ghaflati nde wonno wendogo woni waqtu ma welsungo wala zatun nawi nde ɓuri walde ɗanade wona shahida allahu allah kay seedima e tago mum o seedima e tago makko ngo kanko allah e dalillaji e kawnide annahu wonde kanko la ilaha kanɗo e rewede e gonga e godol e gonga ala illa huwa so wona kanko nonne kay seedima ɗum almalaikatu malikaji girrima ɗum ko ulul ilmi jomiraɓe gandal annabawe julɓe ɓenne kadi ceedima ɗum ɓenne ga iman eywa ko daraniɓe bilqisɗe e nun ɗat kanko allah ga iman ko daraniɗo bilqisɗe nun dal la ilaha kando e rewede e gonga ala illa huwa sawana kanko al azizu kanko woni polɗo e lam makko al hakimu neñude golle oɗo aya noon wiyama sababu nuzuliha wiyama anani dey anna hibrayni o anduɓe ɗiɗo min ahbari shami e anduɓe sham kadi ma ala rasulillahi ɓe garino e nelaɗo allah bil madina ɗo madina ɗo o galalahu ɓe mbi nelaɗo nasaluka an shay'in emin jiɗi namdademo hunde in akhbartana bihi sa haalani min ɗum amanna bika min gonɗinma wa saddaqnaka min jamma faqala o wiɓe sala namdo ɗe faqala lahu ɓe mbimo akhbirna min a'dami shahadati ko ɓuri mawnude e seedan faaguji gonɗe qur'an oɗo aya jippi wiyama noon nde aya o jippi ɓe gonɗin woni kawniha a'damu wiyama oɗo aya wonde kanko ɓuri mawnude ko woni sababum kana waktu nuzuliha wiyama nde o jippoto nde kanko aya o hawlal bayti ene ɗo sara suudu ɗo salasa mi'ati wa sittuna sarama temedde tati capanɗe jeegom jalan hina nazalan nde o jippi nde kanko aya o tasagaɗa tilkal asnabi calamuji fof mbiyeli tot kanƴi fof ɗi pokki o warada fi fadliha juuli e ɓuure oɗo aya annahu kanko aya o yawmal qiyamati o biman kana yahfadu ane adde denɗomo kanko oɗo ayane adde denɗomo fa yaqulullahu lahu allah wiya denɗomo inna li abdi hada indi ahadan min noon maccuɗam oɗo ene wonanimi ɗo ɗo mum ahadi mboɗo wonde mboɗo aadani mum ko gadano momi fa o fihi mami timman mo iyahu aadi o anani adkhilu abdi aljannata udkhulul abdi e aljannata nanne maccuɗam o aljanna fa yadkhulunahu ɓe nanna maccuɗo min gayri sabiqati adabin tawa hay lefte gadake mum wa min fadliha ene jeeya e oɗo ɓuure oɗo aya annaha oɗo aya taglawu arqa shirki omo ɗoofa masalan ani dey masalan ɗaɗol keferu minal qalbi ummade e ɓernde nden wa tanfaw minal waswasi kanko oɗo aya omo nafa e soksokeji walisa ikhtara hal arifuna anduɓe allah ene cuɓimu fi khatmi salatin so jomum juuli gayni ne heewi janggudemo fa yaqra'unaha haqiba kulli salatin ɗum mariti ilam andu anna ma'a shahadati al iqraru bil lisani wal izanu bil qalbi anani shahadatu ko haalde e ɗemgal mum irro e masalan terɗe mum golla to allah noon ɗum kam ha wimi ko allah ene feññinana en tan dalillaji tañorde kono allah kam andi kañum kam ala hunde wona allah kam ala fiɓata
la anani inna ad-dina 'inda Allah ay diine ko jarlaado to Allah al-islam ko islam tan diine kay mo Allah girri al-islam diine goddo fo wada fa makhtalafa alladhina utul kitaba lurondirani be rokkanobe deftere an-nasara en yahudi en be lurondirani illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu so wana ciagande are mabbe gandal be lurondirno ko bagayan sabu bewre baynahum hakkune mabbe wa man yakfur bi ayati llahi kalama yiddi ayati Allah fa inna allaha lam Allah sari'ul hisabi kan goli jawda hasbore fa in hajjuka sabe benyondire ma an muhammadu edini fa qul wibe asalamtu wajhi lillahi min dikam mi jebbilani yasam go wonande Allah wa man ittaba'ani e kala dewre ne ko non wadi wa qul lil ladina utul kitaba wibe rokkanobe deftere yahudiyan ko be an nasara en wal ummiyina heferebe masalan makkana asalamtu wibe jabe fa in aslamu sabe jabi fagadi tadawbe pewi wa in tawallaw sabe nunkiti mo fa inna ma alayka al bala'u kay waddi ma tan ko yettinde sabe belay be jal sabe jawala yo cekkino do wallahu lam Allah non basirun kanko woni jiyo bil ibade jiyabe fa jazihim bi amalin kanko woni jobbobe golle mabbe innal ladina yakfurun satawi ko ben yeddube be enen jedda bi ayati llahi ayaji Allah wa yaktuluna an-nabiyina kana bara annababi bi ghairi haqqin taw gonga ala wa yaktuluna be bandutta kal bara allazina ben yamuruna yamiranno bil istinundal minan nas yimbe hono yahudiyan ko be ruya annahum qatalu salasatan wa 40 nabiyyan nyalawma goto be mari capande nayo e tata annabi be kirsi halaji fanahum 170 min ibadihim jiyabe Allah e mabbe fodde temedere capande jiidi dum bibe hoto mbade ko batton ko ben kadi faqataluhum be bari dum ni mbade ko bonde kambe ne nyalama goto Allah wi beedo fa bashirum annin be adabil lati alimin musde halam be dum ulaika alladhina be ngoni be ganda habidata ene boni a'maluhum golle mumen ko golluno ko wayna sadakeji e ko wayna jokkere en dame fof Allah bonni fi dunya aduna ga wal akhirah la kharab ka tawararun hayde huude fa malahum ala nabi min nasirina hadobe letto be ngala dum aduna ga boni de wonno be dañara baraji sardi ala sardi ko ma cienna Allah allawi alam tara bela yari ila alladhina fewde ben utu nasiban rakkanobe gedal to minal kitabi e qur'ana yud'auna ebe nodde ila kitabillahi fewde deftere Allah li yahkuma bainahum bil deftere ne nyaawa hakkude man ummata walla jewrum kiti fariqun fedde minhum madduhum mu'ridun durni jabay ay o jippi ko yahudiyan kobe dido e mabbe jinino fata haka mubbe portondiri pelente to nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam fa hakama alaihim nelaado nyaawe mabbe bir rajmi e fiyede ha mayde ngel jeb warede tan fa abawbe celi fa ji'a bit tawrita on saha tawrita deftere tawrita nde adda fa wajada fa wujida fiha tawahe on saha fa rujima be bara aywa on saha fa gadibu be cikkani nelaado yahudiyan kobe hohobe mabbe jinino dido e mabbe koy hohobe mabbe de be gaddano to mawbe mabbe be bi enen de deftere men e woni hen ko warede o mineno min jida warede bara don e min jidde on annabi o muhammadu jeeto muhammadu haanaki taw diina makko buri sebarde e nyaawoje men de nela salan de be jettirum nelaade mi min de ko gandumi to deftere tawreta min to diinam ga woni hen ko warede on ko gandumi kadi ko woni deftere mon ko warede on be bi ala minen diina amin wana dum won ton ko be fiye e wa be kucci be baddine babba e wa balli mabbe de julbe minen ko dum woni diina amin nelaade ala min gandumi diina mon ko warede won ton ko warede dum won ton on sa tawreta adda non Abdullah ibn Suriya on ko gando mabbe nodda o ari ne janga ari ha pori warede do jetti jungo mum fawi he nela du yo deftere te juudi makko efta wori jangudo haali on sa be bara tikani nela do la kambe yahudi ko woni alam tara bela yani ila alladhina fawda ben yud'auna kal hali la ta de be enen nodde ila kitabillahi fawda deftere Allah li yakuma bainahum bela nyaawa hakkude mabbe mata walla fariqun jewrum ti fedde minhum mabbe wum mu'riduna durni jabani eyyo zalika durno golgol e runtade de bi annahum sabu kambe galube bi sabu adade be runtade nela dalla be bi minen kay lantama sanan naru ceygol jogoradi memde min illa ayyaman ma'dudatin so wana nyalawmaaji seede limtaade badde capande nay e taaniraabe amen dewno ngaari de tan min nata jeygol so benni min paata aljanna
allawi wa gharrahum om tibede fi dini mabbe ma kanu kabelati yaftaruna be fifino fa kayfa fal alhali mabbe idha jama'nahum fa tawi yawmal qiyamati min dindini be ili yawmin wanande nyalaw mo ganda la rayba fihi sikki ala yawmal qiyamati o fi timmina nama kullu nafsin kala fitanu ma kasabar ko golluno e mojjere e borande ko kambe yimbe be la yuzlamuna be gustantake mojjere be beydantake masalan bonande dum woni toñange ko mbada ko moƴƴi usane da toñange ka wadani ko boni beydane da Allah no wi kanyum toñarane aya garo o waddi jippade ko lamma wa ada sallallahu alaihi wasallam ummatahu mulka farisi ne laado Allah meedino fodande yimbe be o wi mo onon julbe be mo on laamo ha farisi rum nafige mbi hay hata wawa wonta ala no poddon be non laama Allah non jippini Allah wi gulwibe Allahumma Allah malikal mulki jeydo laamu Allah jeydo laamu an Allah jeydo laamu tuutil mulka an woni dokko laamu man tasha'u ma melada e tagoma wa tanzi'u ada dofa al mulka laamu mimman tasha'u ummarade mo kaajja woto izzu ada teddina man tasha'u mo kaajja teddinde woto zillu ada hoyna man tasha'u mo kaajja hoynude bi yadika koy hattanma al khairu mojjere e worode fof innaka ana Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde gadirun ka katan tuli jullayla an woni nanno wa jamma fil nahari e nyalaw wa tuli junnahara an woni nanno wa nyalaw ma fil layli e jamma bayda jamma usta nyalaw wa tukhrijul hayya an woni jaltino ko wuri min al mayyit ummade ko may an yaltinta neddo e tobbere an yaltinta tobbere an yaltinta boccode gattogal an yaltinta gattogal e boccode ko woni tukhrijul hayya min al mayyit ko wuri yaltata ko may tobbere ko may neddo ko wuri gattogal ko wuri tobbere ko boccode ko may Allah yu non ne wo tukhrijul mayyita min al hayy ko may ko ne ka yalta ko wuri tobbere ka yalta ko neddo boccode ka yalta ko gattogal wa tarzuqu an woni garzigino wa man tasa'u ma belada bi ghayri hisabin tawala da hay al hokka neddo tawala da hay odo aye قل اللهم مالك الملك ادي سيدنا كالا كو حبرا e makko to majjereji ala do hal wiyama lamma umira fatihatal alkitabi wa ayatal kursi wa shahida Allah yaqul allahumma bil malik almulk bin nuzul de Allah tabaaraka wa ta'ala wa yamiri ay wa masalan fatiha yo tello ayatal kursi yo tello shahida Allah yo tello qul allahumma malik almulk yo tello qalu ayaji de bi ya rabbana jomi amen la tahbidna daraz zunubi o jippin min galle pakkatuji wa ila man يعصيك ورجب من أنا غفما فقال تعالى الذي وعزتي وجلالي يودري تدغلم امام ما يقرأ كنا عبد عقب كل صلاة إلا أسكنته هذه القدس يودري تدغلم امام على جنغو أن تقل جولي سوانا مي هون دوم جد من غندا ko ceni do hon aljanna ma kana kala no arti min kala no arti no yidi fo waya fami nandu ko famdi fo kam aduna ga nazartu mami ndar dum lahu wonande be aynil maknuna yiteram suudini de mami ndar dum nyalaw fo laabi capande jeedi ko famdi fo kam hade makko mayde mami humtanno haajuji capande jeedi buri famdi de haajuji mami yafo so dum ala kam ko famdi fo kam mami dandumo e gaño makko mi walla mo e dow mudum hay huude hadata mo nadda aljanna so wana o may woni odo ay o yo fi ba'dil kutubi ene defte kewde ala ene haalato wi ana Allahu malikal muluki min woni anani malakal muluki min woni Allah lammin da lambe wa malikal maliki min woni jeydo laamu qulubul muluki wa nawasihim bi yadi berde lambe be e cinsinji lambe be ko jungan woni fa innal abda ada'u ibada ada'u ni so tawi jiabe be dofti mamami ja'altuhum alayhim wa lambe be e dow mabbe rahmatun ko yurme so tawi lambe be koy juudam woni so tawi jiabam be dofti mamami lambe be laamido fo wadana ko weli be kambe jiabe be aha wa in huma asawni so tawi jiabe be ngofi kam ja'altum alayhim uqubatan mi wada lambe be e dow mabbe gonta let tampinade dum woni yera lambe be na tampini yimbe be ko wana lambe be ko ta Allah hi ayani mawiya hi ay tampinano moliteni na ala mu hudani mo yaduna waabe cefi deedi musoje mbadi waabe warde tan badi kala cefol wala sanaren ko be jolli kala subalbe ngurte makko je fo donki wana kanko ko Allah woni do sinno ko kanko tan no mayi ha sabu neddo wayi net Allah wayi kono Allah wadi mo don ala ko bawda hen ala fo mu hudani mawiya hay hude wadani ay hay warede wana kiti nana kadar fi
murtanaɓe nanga tammoɗe lonani o wari ko heewi nan nder leydi wawnoɓe cefi nan nder leydi subalɓe wawnoɓe cefi fulɓe wawnoɓe deedi muusoji seernaɓe lasrare en ko fof o tampini ɓettiɓe o wari ɓe fof jam ñalli haydara silkeji ɓuran Allah wi fala tastagilu bi sabbil muluki oto cohlire ƴettade ɓe e kamɓe lamɓe ɓe walakin tubu ilayya a'rifukum alayhim a'rifuhum alaykum so ɗon joɗi jiɗi foftude onon fof on dutoto e Allah tuubo noon ni on saaha mi waɗa ɓe jurɓe e dow moɗon ɗum tan woni sababu ɓe murtinaɓe murtino ɓeɓe jiiɗa meeɗi murtude ko dukire joni jelaje koɓe ɓooyi haalde ɗum gila ɗum jolani kamɓe murtanami mbiyede baydaji ɗi caltiɗini ka heyɗi en mbaɗa batuji e kono guure mbaɗa batuji dingre mamman Ndiaye ɓe mbiya baydaji ɗi caltiɗini wuuro ngo ne Ndiaye ɓuuri hene caltiɗi dangereux ko yimɓe seereme mawɓe goppi jangde mbatta janngude école aji Allah wi bisimilla jooɗi bone naata e mon بسم الله لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء لا يتخذ المؤمنون هو جوجيد جول بنون الكافرين هفر أولياء كسيلال فرم بديدو جول كافر فاوند إن مجيدا تشيرول غندرا كافر جول سونغوندي سان جول أنا تروند جول نون روون سيلا غلالا min dunil mu'minina gaga julbe goppa julbe tan sinirde kereteje catholique ala yaade mumen ala ko won ko mankuda faman yafa'al zalika kala mo wadi dum wonde mabbe de fa laysa min Allah yo an andu ala na mo diina to Allah to fi shay'in hunde yo andu hay huudo ala illa an tattagu minhum so wana non ko don dentoro e mabbe tuqatan dentogol so wana tan so tawi are nokku ay wa masalan andi ala do hen sababu ko en France gonda ko leedi mabbe gonda ala sago biya mo nami daña sey ka wala punta ɗum tan ko ɓernde ma ala toon noon to ɓernde oto won ɓernde ma noon yo won tan dow nder to to won gonde noon so yiɗaɓe ni tan san kawri aɗa yo bonjour on kanti sa ari ɓetta 6 bertanamo wayno gabo en so ari dokkama bouteille limonade mon ami assied vous kan joɗɗinamo so fayani dokkama 2000 fara eyyi dokkirtama tan ko a dandana jawdi ma ɗum wona yidde ko maslaha ɗum mala hen sabu gandata ko sa soyoɓe kuuɗaɗo nan ara kadi dokkimo siso Allah boningal kuuɗangal nan ara sowro kuuɗaɗo nan ara in so yettima dokkamo 6 o jooɗo itta putel kokka dokkama so fayani dokkama 2000 fara andi kay o kuuɗaɗo kay ko a waɗi kuuɗaɗo wona kam haɗa kam gonay kake ma eyyi kono noon ko funti tan sa ari janggo police aɗa tawi mo toon taw ɓe laissez là o mon ami laissez là ɗum fonda ko profite ɗum woni noon waman yafa'al zalika kala mo woni sehil kefeero fa laysa alanamo min allahi to Allah to fi shay'in hunde illa noon an tattagu ko oɗon dentoro min he mabɓe tuqa tan dentogol ɗum kam ne tagi o yuhaddirukum llahu nafsahu Allah noon ene hulɓinira on hoore mum haɗa tikkande on ɗum noon dentoɗen ayo haali ɗum kisa o wi ko wayno neɗɗo ليس سأرى ور ليس فيها تلك البلدة تو الإسلام سمباني دون كان يجعل أمراء تلك البلدة الحكام من أهل الكفر لام دي أون مدير مالي دي ميروجي الفوق هيفرة من فرنسا إني فالواجب مداراتهم أنا ودي بدأ مثلها ظاهرا دو حتى يقضي الله أمرا كان مفعولا الله نياوى الهارم ونوده كما وقع لرسول الله ورسول صلى الله عليه وسلم كان في داره وميدو نيلام غور أمي قال فمكروا إذ أقبل عليه رجل ها غوركو غوتو أري فطرق الباب هانغي دمان قال فقال من نلا يولي أو كودات فقال فلا فلان ويمكم ألوسي فقال له سر ربي إذا أخذ أشيرا الله بني أو كودات تقول كيفر وسير ما كنا كيفر أنكو نلا دل لأن هانغي دمان تنو يولي أو من ألوسي ثم خرج نلا يلتي إليه فيود ما كو أطلق له وجهه نلا دون الله بني أو كودات نلا دون فيا ما كو لبني يسمو من سلمين دم ويلاقفه أنكن ونوم إيه مسجد بتأصل إن بعيد بدأ نفر الحمد لله وجودي هافري أكو جودي لكو يلتي قال أنا يوم عائشة رضي الله تعالى عنها ورأيت منك عجبا أن لا دون كنجيم ما كهاوني نلا دهولدو وسمعتك تقول قولا ثم فعلت خلافه إن ده هنجي دمان قال بيدا فالله بني وجاس كنا ده ونار ده أبرسنيم فقال يا عائشة نلا إننا لنبش في وجوههم في وجوه قوم من بلتو إجازهم وقلوبنا تلعنهم توقد من
ene kuda minen ko ɗum min kuɗiɓe komi kuɗɗoɓe tan ha Allah bonni mo onon noon ko ala ko mbawmi hen tan fumon tan mo tan wa yuhaddirukumullahu nafsahu Allah ene hulɓinira on hoore mum wa ilallahi ko fewde Allah almasiru woni rutorde kul wiɓe in tukhfu ma fi sudurikum onon julɓe ɓe so on cuuɗi ko wone nder ɓerɗe mon aw tubduhu walla on peññini fofo ya'lamuhu Allahu Allah kam ne andi ha son jiiɗi peññi noon son jiiɗi cuuɗat wa ya'lamu kanko Allah omo andi ma fi samawati omo andi ko wone asaman wal ardi e leydi wallahu Allah noon ala kulli shay'in kala hunde qadirun ko katanɗo ko minhu ta'dibu man walahum in ane o wi on hen ko leptude kala gonɗo sehil maɓɓe e waskur jangto yawma tajidu kullu nafsin ñalawma mo tawi kala fittano ma amilat ko golluno min hayrire moƴƴere muhdaran ene tawna yeeso mum yawmal qiyamati kala ko gollunɗa e moƴƴere wona yeeso ma wa ma amilat e ko ndu golluno min suu'ine bonande waɗe yeeso mayru hayru fittanu ndu Allah wi ñande hen tawaddu yiiɗa fittanu ndu law anna hanino bayna ha hakkude mayru wa baynahu e hakkude golle ɗe amadan woni ɗon amada woni anani mudda ba'idan goɗɗuɗo hanino tan waɗa dawal seeɗa hakkude mayru e golle ɗe hanino ko ɗo e farayse woɗɗodira o yawmal qiyama neɗɗo wa noon o wi hanino min e ɗe golle min goɗɗodira yowrema balɗe mbaɗiya natta e mbasa yaade galle heeɗi kaljina yimɓe wa yuhaddirukumullahu Allah ene hulɓinira on nafsahu hoore mum wallahu lamɗo Allah noon ra'ufun ko cattuɗo yurmede bil ibadi e jiyaɓe ونزل لما قالوا ما نعبد الأصنام إلا حبا لله kamɓe hefereɓe ɓe mbi minen kay min ndeɓirani jalengeji ɗi so wona yidde Allah ko yidde Allah tan addani min rewde ɗi jalengeji goɗɗum ala min jiɗi tan ɓallanade ɗi Allah ko ɗum ala Allah wi kul wiɓe an Muhammad in kuntum so tawi on laatima tuhibbuna Allah ko gonga e mon oɗon jiɗi Allah fattabi'uni ndewe e am ay yuhibbukumullahu Allah yiɗa on so tawi ko gonga e moɗon oɗon jiɗi Allah ndewe e am Allah yiɗa on andi ñandede Samba Lumbal en koreji Aliou Sy mawno Aliou Sy o ɓe mbi Allah haalani e Qur'ana wonde nelaɗo Allah ɓuuri yimɓe ɓe mbi ɗum ala yimɓe kala tan ɗon ko dalil ala ɓe mbi Allah haalani e Qur'ana wonde pourquoi wiyede nelaɗo Allah ɓuuri yimɓe foof kanko e dembata koɓe kaldi ɗo garal ɗo andi neɗɗo ne wona jurtok keɓere nelaɗo wiyede beele ɓuuri yimɓe foof ɗum kam neɗɗo fota namde ɗum ni so tawi ka ƴoƴƴo kay haade bamma haala kay noddinaɗo ala ceerno ma haala kay noddinaɗo ala mona kaalaɗo noddare so wona Allah rewana hen ko nana ɗum ko dalil kon ko ɓuuri ɗum kay comme jarani haaldede ana yiɗi nande asaɗo anna mamma jooɓo wona anna mamma anani ɗum kay a farani namdodirede ɗum andi ɓe kay ko mujjiɓɓe tan alboni neɗɗo yidde wonde yidde diddade tan ha yidditoro ko anda ko diddi nelaɗo Allah kay Allah wi in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni so tawi ko gonga e moɗo oɗon jiɗi Allah mbiɓe yeɓe ndewe e ma Allah yiɗat mbiyaɗo yo rewe o ɓurani mo Allah wi yo rewe on ɓurani mi o wiyani Samba wiyani Demba de o wiide ko Allah Samba Lumbal mawno aɗa siwi noon min nani haydara nen en kaljina yimɓe wa yaghfir lakum zunubakum anani Allah wi so tawi on ndewe nelaɗo Allah o yiɗa on wa yaghfir lakum kadi zunubakum o yaafo on bakkutuji mon olen no bammu wiya noon hol bammu wiya noon ɗum ka ko dalili kanko ɓuri wallahu Allah noon gafurun kanko woni jaafotoɗo kala dewɗo e am kala ko golluno ko adide rewata e am ko boni Allah wi Allah yaafimo ɗum firti ko saare makko afe wat rahimun ko jurmotoɗo wol wiɓe adi ullaha ɗoftoɗe Allah war rasula en elaɗo Allah kala ko yemiri on ndewe fa in tawallaw so on ɗumkitima ga rewde Allah fa inna allaha no lamɗo Allah la yuhibbul kafirina Allah kam yiɗa kefer inna allaha Allah noon istafa o suɓima adama wo nuhana nuhu wa ala ibrahima yimɓe baba ibrahima wa ala imran e koyeji oɗo o suɓi ɓeɗo alal alamina e binde zamanu mumen noon wona aduna o fof o suɓi ala o suɓiɓe koye binde zamanu mabɓe kala mabɓe kawruno kamɓe ɓuuri kono kay aduna o fof kay nelaɗo Allah nan ɗon nela kay ɓuuroteke zurriya tan ɗum ɗo ko gengol ɓeɗo noon ɓe o siɓiɗo ɓe o limtiɗoɓe ɓeɗo ko gengol ba'duha yoga mumen jibina ko min ba'din ummarade yoga adama jibini heddiɓe wona heddiɓe ɓe jibina ɓe jibina ɓe wallahu lamɗo Allah noon sami'un kanko tan woni nanowo alimun gando jangto id qalat imra'atu imrana jangto id qalat imra'atu imrana tumane joom suudu imrana
on wiyete ko hannatu lamma assanat nde o fifti hankanti masalan dañde ɓiɗɗo wastaqat lil waladi o yiɗi noon kono fiftima gandi fa da'at illaha o ñaagui Allah yo Allah hokkumo ɓiɗɗo wa ahsad bil hamli Allah waɗimo o woni reedu o wi nde o woni reedu o wi rabbi joomam holko woni sababu wiidemo noon waɗino ñalawma gooto kanata yawman jalisatan waɗino ñalawma gooto mo jooɗi fi zilli sajarati e less ɓuɓri lekki fara adda iran o yi ndiwri yeɗi mo farkahu ene ñammina cofel mum o yaski ene yerna cofel ngel fa aɗa fat o yurmi sondu ndu no waɗata ni wastaqati lil waladi kanko no yiɗi ɓiɗɗo min ajli ru'yati zalika da'iri sabu yiidemo ndinma ndiw fa da'atillah o ñaagi Allah an yarzuqaha waladan yo Allah rokkumo ɓiɗɗo wa nadarat an tahaba huuli baytil muqaddas o takkani Allah noon so dañi ɓiɗɗo o rokkata su ɓiɗɗo o suudu baytal muqaddas yahdamuhu ene liggono wa kana ma min rajulin min atrafi baytil muqaddas illa wa lahu waladun mansurun li khidmatihi hay ɓiɗɗo hay babiraɗo goto e hohoɓe jamaka ay goto fof gonɗo ɗon ene jogui ɓinguel ngel ene rokka suudu ndu ene liggono ɗum fastajaba Allahu du'aaha Allah noti du'a makko fa hamalat o woni reedu falamma ahassat bil hamli nde o andi hankadi o woni reedu jaddate sin nadra o hestitini takkangol Allah saniyan bi qawlihi rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharram ɗum woni rabbi joomam inni no min nadartu laka mi takkanima ma fi batni ko woni nder reedam ko muharraran ene rimɗinana suudu ndu fataqabbal minni jaɓanam innaka an anta sami'u an woni nanowo duwaw al alimu ganduɗo Allah wi falamma wada'ataha anani joom galle makko onon hono imrana maayi ko omo woni reedu on wonno almami jumaka almami jama baytul muqaddas ko on wonno almami o on nonde mayde taw ko reedu falamma wada'ataha nde o jibini ɓiɗɗo o anani de o jibini ɗum ko ɓiɗɗo debbo wa kana tarju an yakuna gulama o jortino ko ɓinguel ngel wona gorel joni noon Allah waɗi ɗum dewe nde wonno ala naweteɗo juma so wona gorko joni noon wonti debbo dalata o wone haalde nde gantinde o wi rabbi e joomam inni wada'tuha untha min de mi jibinimo ko debbo wallahu Allah noon a'lamu kañum woni ganduɗo bima wada'at ko jibina ko Allah kam ne andi majjani walaysa zakaru laataaki gorko no kal unha ene wayno debbo nde wonno go debbo ene heewi masalan ko ene falo ɗum gilay e maslaha masalan ko koltu muɗum to ko awra muɗum o ko suurata ko e ko falato ɗum ko ene piilebbe e goɗɗo en gorko noon wayani no wo innino min noon sammaytuha mi jibinimo mi innirimo mariama firta ko dewowo Allah mi innirimo dewowo Allah ɗum firtata mariama wo innino min uiduha bika mboɗo moolimo e ma an Allah wo zurriyata e kala ko jogori jibinde mboɗo mooli ɗum e ma mina cheyɗani e seyɗani arrajimi diddaɗo mboɗo mooli ma hen an Allah yo Allah ya dandu min e bona seyɗani e kanko oɗo e ko jibina fof rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi ma min mawludin yuladu illa massahu cheyɗanu hina yuladu fa yastahilla sarikhan ala meɗɗo jibinede aduna he hade mum wayde so wona seyɗani mema ɗum on saha so seyɗani memi ɗum tan waɗa wulla wona ngegde illa mariama noon waɗɓe seyɗani mema ɗum وابنها ابي كون عيسى رحمه الله عليه ورواه الشيخان فتقبلها ربها او بي فتقبلها جبني مكو هادي كو كانكو اودو دب ربها جومكو انا ني بي قبولين e jabgol hasanin moƴƴol wa an bataha Allah funni o kanko oɗo Maryama nabatan fuɗol hasanan moƴƴol o watti omo mawna ñalama o cukalel mawnata hitande omo mawna ɗum kanko Maryama ha o dañi balɗe 15 ganda on ga fuɗɗi mawnude andi balɗe 15 wa atat biha ummaha yummiraɗo addimo li ahbari sadnate baytil muqaddas hohoɓe renannoɓe baytil muqaddas ɓe yummiraɗo addimo toon fa qalat o wiɓe dunakum nangue hadihi nadira ngel ɗo cukalel ko min takkanno ngel Allah nde ngel fatanafasu fiha ɓe gone lurodirde hen goto fof wi ko kañum nehata ngel li annaha bintu imamihim nde wonno kanko oɗo bintu imamihim ko bi almami mabɓe goto fof wi ko kañum nehata fa qala zakariya o ñande hen kañum lumtino ba makko woni almami o annabi zakariya ana ahaqqu biha min ɓuuri haanude makko li anna khalataha indi sabu yumma ko cawlini ko mi resi ɗum fa qalu la mene ɓe min jaɓata hatta naktari'aha mbaɗen courage fan ɗalaguɓe jeehi womti sa'atun wo isruna kaɓe nogas e jeenayo ɓe jeehi ila naharil ordon fewde cangel ordon fa alqaw aqlamahum ɓe beddi toon kuɗi mabɓe e dow sharɗi anna man zabata qalamahu fil ma'i wa sa'ada fa hawa awla biha kala beddiɗo kuɗol mum muti ha nder suppiti ene wayno ko kañum jeeyi anani kala noon mo kuɗol mum muti suppitaki jeeya on saha noon
fasabata galamu zakariya weddi kudol mum ɗum yehi ha nder yalti keddi ɗi fo jaltani kanko nawi cukalel fa akhadaha o nangi cukalel wa bana laha ghurfatan fil masjid o mahi saliyel dow jumato bi sullamin la yasadu ilayha ghayrahu hay goto ngabbata ton so wana kam wa kana yatiha bi akliha wa shurbiha wa duhniha o addana ngel nyamande maggel e yarde maggel e ngujam maggel so ari fa yajidu indaha fakihata sayf gede nyamete no de ceedu so ari dabbude o tawa dum to so ari dabbude gede nyamete no de ceedu o tawa dum to gede nyamete no de ko ganda taw ko gede nyamete de ceedu so ari dabbude o tawa dum to cukre ngel timi he so ari ceedu o tawa gede nyamete no de dabbude cukre ngel timi he o hawa non dum do honno wonirta dum do de gede kewno adde ko ceedu ne ngara joni de gede kewno adde ko dabbude ne ngara joni ha dum woni wa kafalaha zakariya nehimu kanko cukalel ngel dum woni Allah wi kullama dakhala alaiha kalande zakariya ngabbi toon mi ngabbi almihrabata salto wajada indaha rizqan wada ko tawi don ko ene nyame kala o wi kanko zakariya ya maryam anna laki hadha holno dañirda de do gede dum doy ko murtode ke kewani arde o diwa o saha kala kanko cukalel ngel ko cukalel o jaabi zakariya wi hu min indillahi dum do ummoyimi ko ta Allah malaika tan addantami boda nyama inna Allah non yarzuquni arzigina man yasha mo wala bi ghairi hisabin ko ala do ha ndewgu ala wana no pasil ni indil palan martan indil kassa dum ala to dum Allah nyaminta tan hunalika to non de zakariya yi dum do wa alima wa andi anna al qadira ala al itiyani o andi kattando addude bi shay'i fi ghairi hinihi kattando addude huude taw wala de foti arde de ka qadiru ala al itiyani bil waladi ala al kibari ande ko odo ene wawi rokkude biddo taw ko ene yow wa kana ahlu baytihi in qaradu kanko zakariya dennagal de nyoma ko foko gasi on ko neeje o koso adanyani biddo e o andi non Allah bawda addude nyameje ceedu dabbude Allah bawda addude nyameje dabbude ceedu de ko on wawi rokkude biddo ene yow ko andi dum woni hunalika toon da'a zakariya noddi rabbahu jom وناتي ندر جمعة جمع قال أبي ربي جومم habli rokkam min ladunka ɗoma zurriyatan geñgol ɗayyibatan laamgol ɓiɗɗo moƴƴo innaka na an sami'u an woni nanowo addu'a e du'a fanadatul malaikatu ɗon ɗon jibrilu noddimo wa huwa qa'imun tawmo dari yusalli omo juula fil mihrabi e nder juma he holko jibril wimo أن الله وند الله يبشرك ويلتنيرما بيحيى بيدني ويني مصدقا ومغونغين بكلمة كو كونغول نون من الله أمراد الله لونو عيسى روح الله كان كونون كو كونغول الله كو وانتن أولي وسيدا كو دبتير وحصورا كو تريد وانا دسو ونبيا كو النبي من الصالحين كو مجب وجيته روي حبرام الرسول صلى الله عليه وسلم أنه لم يعمل خطيئة ولم يهم بها odo Yahya o meeda wadde ko boni e ngurna makko o meeda himmande wadde ko boni e ngurna makko o may قال أوي كانكو أودو زكريا ربي جوامم أنا يكون لي غلام هل نندنينا بينجل عند أبي مم دنجل هل نندنينا مي وقد بلغني الكبر مانغو يتي مامي سبب بدي يارا دوبي تيمدر دوبي نوغاس وامرأتي جوم سودا مو آغيرن كو ديمارون يارا دوبي چapande jeena e duubi jeetet holno min nani se biddo qala allawi alhaali de kadhalika tagede biddo e modon onon dido Allah yafaluna golla ma yasa ko wala ala bawda hadde Allah ne wawi wadde dum wana ay dum walamma taqata nafsuhu ila sur'ati al-mubashshir bihi nde o yidni fittano makko e weltinirede matalan ko haali ko biddo mo biya o mo dañe o e ko weltinira ko do mo yidi ara joni gala o wi rabbi jamam ij'al li ayatan wadana mane ne boda andira jom suuda mo ko reer gala Allah wi mo ayatuka mane ne gandirta jom suuda ma ko reer ma ar nyalawma Allah to kalliman nas a haldata yimbe a jofoto tan so ayi won nyalama tan andu jom suuda ma ko reer salasata ayyamin fodde balde tete e jammaji men a halata illa ramzan so wana jofogol kala mo kalata joforton on sa so wadi wadhkur rabbaka jamto jome kathiran ko heewo sabbihi jul bil asi subaka wal ibkari e kiki anani bil asi kiki de wal ibkari subaka ayyo واذكر جانتو إذ قالت الملائكة تمن ملائكة هون جبريل ويا مريم إيه ما مريم إن الله اصطفاك الله سبي ما ماما وطهرك الله لبني ما كلا غوركو ميما ساما واصطفاك الله سبي ما ماما على نساء إروب العالمين بند زمانما هاي دب غوت أفتها مرتب
o amun makhsusun bi anani wiyama non ko ammu kono ko makhsusu e ko dendangal binde de fof so wana ما أدا خديجة سوانا يوم خديجة وفاطمة عائشة بيدونون ويام أبوران دمن وهذه دريقة مرجوحة ونقول الله وني جيتشنا نقول بمنقول وني جيتشنا نقول وند كم كم مريم تقول ده فوق كم كم سوانا يوم خديجة يوم فاطمة يوم عائشة نقول نوني جيتشنا نقول كنا ولا حقك وني قام أن مريم أفضل النساء مريم بقولي رأي فوق على الإدلاج ولت هاي كم فوق كم بقولي أدنى فوق كم بقولي سو بني نون فاطمة بنت رسول الله ربهم سو بني خديجة يوم خديجة رواه سؤال بني يوم عائشة رواه بعض في ذلك أنني ويام ونجمع قولي فضل النساء بنت عمران ففاطمة خديجة هم من قد برأه الله ووي فضل النساء قربة بانجرة بأدنه بنت عمران وني مريم وسو بني فاطمة بنت رسول الله رواه خديجة رواه ثم من قد برأه الله ما الله سنو ما عائشة رواه وبالجملة أفضل النساء خمسة كو حقيقة أوتن كو بري رواه قربة أدنه بفوق جيو مريم خديجة فاطمة عائشة آسية بنت مزاحم بيدون جيو زوجة فرعون جم فرعون وهي زوجة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة او دebbo ko nelaado Allah jogori resori demo to aljanna non ne Maryama ko nelaado Allah rasarko ay beedon jeey buri aduno fo muji e dibbe handen dewi ya Maryamu e Maryama ko bunu tiili rabbiki dofta joome wasjudi sujju warka'i jaggo koppi walla jul ma arrakiina wonde juudobe ay odo Maryama ko warka'i ma arrakiina julde juulobe ha ko joni ko salli ma al musallin julde e juulobe woni mane nyasiyankobe koy odo aybe tumnoto wonde ke be gondata rewbe ko biyaade Allah wi warka ima arrakiina e julde juulobe fetti ko mo wonde warta yo julde mum ndeke debbo ne wawi wonde won so tawi joom yettima don be abani non بمعنى ويو معنى كان كو ويكم اودو بي معنى كو سلي كصلاه الرجال وانا يا جولد يا وربه على كو جولدو نو وربه جولدته دي كومري معنى ذلك الحال مريم زكريا من انباء الغيب الله حالنا نلا كو كالن من كو ويرني دي اتوانوka نوحي من بحيودم اليك فيود ما ان محمد فما كنت على تنك لديهم ada woni do mabbe do isyukuna tumande be beddoto agalama hum kudi mabbe be madata kuraaje ne atawanoka kalana yi ayyuhum ebe jeewa bele feeñana be hole mabbe yakfulu maryama jogordo neede mabbe ebe jeewa dum o ayyuhum ko fa'il kono maf'ul ko fiido ko montar be jeewa ko yadhara ayyuhum bele feeñana be hole mabbe isyukuna agalama ayyuhum sarana gidan ajiwa o wi sum do be beddo kudi mabbe ebe jeewa bele feeñana be ayyuhum yakfulu maryam dum montar fiido montar وما كنت أوانان لديهم بما بإذ يقتسمون ثم دب لوردي غوت فوق إني يكون من هذا سكن غندا دم كالنا يب وإنما عرفتهم من جحة الوحي ومن غند دم كوالي وانا عرفت إذن كالدا إذ قالت الملائكة ثم جبريل يا مريم إيه ما مريم إن الله يبشرك الله إن يلتنر ما بكلمة كونغول منه مرادم ولي أن بيتو اسمه عندهم المسيح ما do barke holi on Isa ibn Maryam biredu ni sayi ay binisbatihi ilayha Allah askitini Isa yummu tanbihan ala annaha taliduhu bila walide amu findina tagore nde wonde odo ne jibine biddo gorko en jibine te gari baba ala bila abi ida aadatu rijali nisbatuhum ila abaihim sabu warbe kewi joftinede koy babirabe mum kanko non o joftina ko yumma ko sabu wasde jogade baba mana wajihan ko jom martaba fi dunya ya dunahe wal akhirah la akhirah kay ko jom darajuji to wa min al muqarrabin koy mallina be Allah wajeya Allah wi yukallimu an-nas fil mahdi wa ma halda yimbe dolele tekke wa kalan so woni nyaaki jo ma halda yimbe wa min as-salihin koy mujbe kadi wajeya Allah haldi karas kanko yumma maryama ne o woni halde o wi rabbi jomam anna yakunu li waladu
on dañiren min ɓiɗɗo gorko walam yamsasni basaru hay gorko goto meeɗani resdemi mi meeɗani kadi jinti ala Allah wimo alhaali kazaliki ko niide tagede cukalel e ma tawa baba ala Allahu Allah de yakhluqu ma yasha Allah ena taga ko haaji idha qada amran so nyaawi hunde yo won fa inna ma yaqulu lahu o weta hunde de kun wontan fa yakunu won ana ena wona de ko wonata wontan woni kasi allawi garowo wonu allimuhu alkitaba min jangina mo bindul farada annahu kana hasanul khatti wiyama ko joddo bindul jiddan hasanul khatti ko joddo bindul ko kana yuallimuhu lis-sighari fil maktab omo janginanno cukolon e tableau omo janginanno dumen omo janginanno cukolon e tableau wal hikmata oma janginanno nyaawoje wat tawrata deftere ne wieni wal injila Allah wi deftere ne wieni fo mo janginanno Allah wi wa rasulan Allah wi min badamo kadi ko nelado ila bani israila fewde bani israila e cuka ko walla caggal de o mawni on saha Allah ne haalde yumma maryama e on saha fa nafaka jibril fi jaybi dar'iha e jibril wuttide bange meke wutte makko bange wutte makko ga jibril wutti to wadi tan fa hamala o woni reedu وكان من أمرها ما ذكر في سورة مريم ننتون فلما بعثه الله إلى بني إسرائيل لعلني لمي بني إسرائيل قال لهم أبيبي إني رسول الله إليكم غندي منكم من نلاد الله نلاد إمودن أني نمين قد جئتكم بآية من أدني أن ماد وندكو قال مكو غوغا من ربكم أمراد جمون أني نمين أخلق مبودو دسنا ونابودو تغر ko Allah modo desinana la kum wonande on mina diine bakkere ka hay ati dayri ko wayno mbaadi diwri biyama o wadi o tagi o wayno mbaadi diwri be mbi ko dafo ngal be mbi kadi masalan e ko duma ko daddo be mbi o fewni ha fewi o wadi dum no bakkere ni o wi mbado wada dum fa am fokku fihi mi wutta hen so mi wutti fa yakunu dayran wonade ko diwata yaha bi iznillahi non ko yemirore Allah biya o tagi ko wiyete dafo ngal di annahu akmalu dayri khalqan won wi dum buri timmude do ko daddo biya ma kanyum buri timmude to bange tagore fo diwe fof masalan tagore fa kana yadiru ebe ndara ndego adi bakkere nde ha fewi o wutti hen tan diwi ebe ndara hum yanzurunahu ebe ndara do fa idha ghaba an ayunihim tan sagara mayitan so ya bi ni gido be yana ma kono non Allah ne yidi nande be jeego o wadani be be ko Allah o wutta tan be jiya be jiya en jeena diwa ha boy tan yana leydi ma so nati yidum tan yana leydi Allah jabata da yandude diwa makko Allah wi o ubri'u kanko gadi Isa o wi Allah neli kamemon o ubri'u mbodo sellina al akama ha jibidina be ngumdam kala jibidina be ngumdam so wi dum sellat nde wonno kanko onela ko saha doctorate ko saha doctorate be onela ko on saha doctorate be wawbe doctorago koy ben onela aha dum woni non andi ene jeya e kala annabi nelaado e zamanum nelete ko yimbe wawbe on saha dum nelaad Allah ne nelande nela koy fasintebe wawbe haalde wawbe jangde o ari o watti haalde kebe ganda o meedanade jangde Isa ne meedanade jangde nela e koy doctorebe be ganda hayso ne memi so paani man sallallahu alaihi wa sallam be bawa wurtinde may no ben kam ko poli ko docteur ko wawa dum kanko watti wurtinde may docteur mo ko dañi docteur bod Musa ne la koy wilebe be ganda ko hulbinibe haalana be gede kawni himbe mada kawni de weddo sawru makko mobbo fofu be ganda kala annabi ne la do nele se koy huune kewni on sa o wi mi ari de wo ubri ulla kama ha bodo safara masalan jibidina be mum bodo sellina o de ko bi iznillahi de wal abarasa jibidina be baras bodo sellina o uhyil mauta kala maydo mbodo wurtini dum fof ko bi iznillahi wiya mo wurtini goddo no wiya azar ko musiddo makko o wurtini dum o wudi goddo no ibnul ajuzi o wurti ibnul ashir fa asu be do fo nguuri ha jittini nder wuro hedda ko mayno ubba o wurtini dum en aratima gaba nodda jomum tan o hatto ha nder wuro ha rasta jibina wiyama odo wiyama azara
ko sehil makko kanko Isa azara noon sellano bandiraɗo debbo o nele Isa habru ɗum wonde banum debbo gorko o sehil makko Isa o sellani fa akhbaratu bi maradihi o wi noon yolde nde noon ko foti yarane balɗe tati waaji o yehi haalani Isa nde Isa arat tawi o maayi woni fa jaa fa wajadahu qad mata Isa tawi o maayi o dufino o ubbama fa zahaba ma ukhtihi Isa yaade bandi ko debbo o ila qabrihi fewde qabri ko fadaha bil ismil azam Isa noddiri Allah inde mawne nde fo uhiya o wurtina wa asa ila an wulida lahu on rutti to wuro to ha ɗum ha jonti ɗum jibini kis ko waɗi ɗum ko tabi wiiɗo ko Allah waɗi enen noon ko sanse dañen ɗum tagi buseri lam yamta hinna bima ta'al umulu bihi Allah jarri boraki en ko neɗɗen ɗon ka famde enen laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam omo wawi ko ɓe mbawi ko pop omo wawi ko ɓuri ɗum kono noon Allah nde wonno ene yiɗi en Allah jarri boraki enen makko ko enen ɗon ka famde andi Isa joni Allah jarri bima mabɓe ko enen ɗon ka famde muɗum wurtinde mayɓe kam ha faare nder wuro resa jibina ɗum kam ne hawnide ma taw bakkere kadi wadde hunde kadi sondu kadi diwa kadi yimɓe ne ndaara ɗum nawli so ɓoyi mbiyen ko Allah ɗum tan woni sababu Allah wi wa unabbi'ukum e nder Isa kadi ha jogi ko Isa ko ikhbar ko Isa haalata aw Isa wi wa unabbi'ukum mami haalan on bima ta'kuluna ko gotti ɗon galle mon ko gottoto ɗon wa ma tadakhiruna e ko moftoton fof mami haalan fi buydi ko cuuɗi mon ko moftoton e cuuɗi mon e ko gottoto ɗon mami haalan yama kanko Isa cukolon kon o janginta kon kala hen garngel o wi an gottino hande ko ñiiri kosam an ko maaro e ranewo an bamma nana mofti telma o nder fawru moɗon bamma nana mofti telma o nder wakande moɗon telma nan toon ko fo haalan ɗum so hooti haalana bammu wiya baba ceerna men wi min gottiɗen ko kalma kaza o wi aɗa mofti e wakande ma kaza o e kaza o te baba ne andi ko gonga nan toon kamɓe wuro ngo ɓe mbaddi malde ɓe mbi tawde ko noon cukalon kon haade ceernajo o hangnindeɓe nanggen cukalon men mbasa janggoyde so wona ɗum o ka o hangdes ɓikkol men kon watte haalde ko kadi ko wirni so ɓooyi konkaguete ɓe jaggi cukalon mabɓe ɓe mbaɗe nder suude ɓe guddi kanko woni so Isa o ummi toon noon jangge yonti no ceerno waɗata ni tan o ummi toon o wiɓe cukalon kon de garani janggudajo ɗe kon celli ɓe mbi mine ɓe gara toon ɓe garani de mi yiyani ɓe jaltiɗo de Isa heɓɓiti wiɓe ko bafal ngal de elle won ko woni caggal to ɓe mbi ko bamɗe amen tugi goni to o wi ayi yin bisimil ɓe guddi ɓe tawi cukalon fof gonti bamɗe tugi pellitino wiide ɓe mbaram ko ɗum addani o yummiraɗo rondimo waɗimo e mbabba addimo Misra woni wo unabbiukum mami haalan on bima ta'kuluna ko nyaamo ton wa ma tadakhiruna e ko don mofta fi buyiro cuudi mon fo mami haalan on inna fi dhalika hade ko moftudon hen on nyaamani mami haalan on inna fi dhalika wonede de gede kawni la ayatan ko dalilu wonde ko Allah nelimi lakum wonande on in kuntum mu'minina bayde odon gongini Allah mi ari kadi o musaddiqan ko mi gongindo lima bayna yadayya ko adimi min at-tawrata ko wone tawrata mburo gongini wali uhilla lakum adimi ko mi nana on ba'da alladhi yoga e den hunde hurrima alaykum de ganda ena harminano e mon anani de mi dangana on ko wayno liddi yan ena harminano e mon e diwe e gada kala liddi kadi ngala masalan an de ko bacce den gede fo ena harminano e mabbe Isa dangani be Allah Isa wi o jiitukum mi addi e modon bi ayatin hawnine min rabbikum marade e jommon fattaqullaha doftode kule Allah wa adiuni doftode kam ko jamirmi on ko inna Allah Allah non rabbi woni jomam wa rabbukum kanko woni joomon dum non fa'buduhu ndewemo hada ko jamirmi on ko sira dun woni lawul mustaqimun pocingol fakazzabuhu be pennim be shalibun ndam falamma ahassa Isa tumane Isa andi minhu imbe al-kufra jeddugol be jidi warte dum kala kanko Isa wi man ansari hori mane wallami yaade ila Allah fewde Allah mi walla diine mum kala al-hawariyuna hatan tebe wondube makko be enen be sahaba makko hatan tebe makko ben bi nahnu minen ansarullahi minen woni wallo be diine Allah a wiyama fele sappo idiyo gorko e boni comci deneji amanna min goldini billahi Allah dum non wasahade seedo Isa bi annano minen muslimuna ko min jebbilani be Allah rabbana jomi amen
amanna min ko min gomdini bima anzalta ko jippinda e linjila wattaba'na ar-rasula min dewi nelaɗo ma Isa faktubna windumin ma shahidina ko seediɓe wonande ɓe bil wuhdaniyati e gomɗingol annabi ma o wa makaruɓe pewjani kamɓe bani Israil en ɓe pewjani Isa holɗum holno ɓe mbaɗi ɓe bakkili neɗɗo yo ya waramo fa makarallahu Allah noon eywa masalan siini feere mum e maɓɓe Allah fewjata siinat ay kamɓe ɓe pewjat ɓe pewji ɓe jamiri neɗɗo ɓe mbiya natto nder suuto mbaramo Allah kañum siini feere mum e dow maɓɓe holno Allah waɗi bi an alqa shibha Isa ala man qasada qatlahu mbaadi Isa ndi Allah itti ɗum watti e alusi jinnoɗo wardemo o faqataluhu alu yalti ɓe mbari ɗum ɓe cikku ko Isa wonti luura ɓe mbiya ko Isa ɓe mbiya ko alusi ɓe mbiya i koyɗe ɗe de wona koyɗe makko yeeso gonan ko yeeso makko kono noon ɓe gone warondirde kamɓe fof ko rufi'a Isa ila sama Isa nawa dow asama wallahu Allah noon khayrul makirina Allah ɓuri andude fewjoɓe fof id qala Allahu jangto to mande Allah wi ya Isa e Isa innina min mutawaffika komi jogorɗo wardema noon faama ɗum kono noon joni wa rafi'uka ilayya min woni ɓamtowo fewde am aywa e aduna he taw mayde ala o mudahhiruka min woni jogorɗo woɗɗindema min alladhina ɓen kafaru yedduɓe wa ja'ilu min woni jogorɗo wadde alladhina no ɓen ittaba'uka ɓe ganduɗa ene ndewema ene gomɗini annabaguma min jogori wadde ɓe fawqa alladhina dow ɓen kafaru yedduɓe ma ha yawmal qiyamati ɗum woni ila yawmil qiyamati ha dow ha darga kamɓe gonata dow ɗumma ilayya marji'ukum koye ruttorde mon fa ahkumu mi ñaawa baynakum hakkunde mon fima kuntum fihi ko laatune mum tahtalifunoɗo luura fa amma alladhina kafaru so tawi ko ɓe yedduɓe fa u'adhibuhum mami lebtuɓe adabalta shadidan cattude fi dunia aduna he ɓe mbare ɓe ndahe ɓe masalan ɓe joɓa alaman wal akhir l'akhira ɓe naata jeygo وما لهم على ناب من ناصرين هذا بدو وأما الذين آمنوا ستبيكوا بين بغندا إنهم قومني الله وعملوا الصالح نتين قل مجد فيوفيهم عجورهم الله ونتمنوا جبت مبه والله لم ألنا لا يحب الظالمين الله إذا تونب روي أن الله أرسل إليه سحابة وياما الله نلي رولد فيود إيسا فرفعته رولد لتأمتهم فتعلقت به أمه يمراد وننجي رولده وفكر يمراد ونويده هنا مريم فقال لها kanko Isa o wi nene innal qiyamata tajma'una ay darga jogori rendinde en wa kana dhalika laylatul qadri on jamma ko laylatul qadri bi baytil muqaddas ko don won yande hen kanko Isa o ma yaara dubi capantati e dubi tati wa asad ummuhu yumma ko wuri ba'dahu caggal 6 sinina dubi jeego o rawa shaykhani hadith annahu habrama bukhari e muslim bi annahu yanzilu qurba sa'ati yama Isa ma wartoy so darga balli wa yahkumu bi shari'ati nabiyina wa nyawa shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam wa yatul dajjal kan ko jubur warde ngal do kebaral wal khinzira kan ko barata bantude wa yaksiru saliba wa hada kurwa wa yadul jizyata o jatta alaman o wallina e tagore he wa fi hadith muslim annahu hadith muslim habri bi annahu yamkusu sab'a sinina ma o wani aduna he dubi jeedi wa fi hadith anna abi daud dayalasi 40 sanatan o wi ko dubi capande nay o yutawaffa o ware o yusalla عليه أجول إدومك فيحتمل أن المراد مجموع لبسه في الأرض قبل الرفع وبعده بيام أودو أبي داود كوي وند إيسا ونسي أدونا دوبي شفانتني إن كالين جون جون إيسا دي يارنا هو دوبي شفانتني أتاتي نك دوبي جيدي دي وانا دوبي تندنتي وانا شفانتني ماركو دوبي ذلك وحالا دوكوي الحالي عيسى الذي نتلوه من درسيتودum عليك ما محمد ثم دو من الآيات كوي دليلاجي وندكم الله والذكر كوي أنني جنت ولا حكيم ينجم إن مثل عيسى أي نياور عيسى صفة مودم عندي ودي سبب الله أدي أودو آي وأنني دي أن وفد نجران قدموا على النبي صلى الله عليه وسلم هي فرق بنجران ينكوي أنا مثلا أن سارائن فنغرين إن الله صلى الله عليه وسلم فقالوا له نراك تسب صاحبنا من كيبي نندي أدى جاتو مثلا قندي دامن فقال من هو نلادو يهوليون مبيدو مجاتيما قالوا بمبي إيسا تزعم أنه عبد الله بيدا كو مجود الله pourquoi ariyo ko majudal
فقال رسول أجل كي كو مچود الله كي أنه كي عبد الله ورسوله كو مچود الله كو نلاد الله فقال هل له مثل الخلق أي أولو ون مو نندي أتبه هي كان غو على بابا هاي بابا غور جبيناهم أي غور ميلا جبينهم برد أوكي على برد مهاونات الله ننهارنا الذي إن مثل عيسى أي صفة عيسى كي عند الله تعالى تبنج هاونات كمثل آدم ويكون صفة آدم أتوني آدم بودي هاونات كان غو مجرينين آدم نون على بابا على نه خلقه الله تجي آدم من تراب كوي ليدتا ثم قال له وين آدم كن ون نت فيكون آدم ولد إن عيسى نون كم كنون كن من غير أب الذي هو ون نت كما بابا على فكان أول الحق قام من ربك كأمة جوامه ثم نون عيسى فلا تكون هطلات من الممترين كوي سكتي بنجيدا فمن أو أنني فأنا لا الله هو سكتي فمن هاجك أون موين يندي ما النصارى إن فيه تبنغي إيسى من بعد شغل ما جاءك دي أريما من العلم يغندل فقل لي تعالوا ستوي أن جدي وقال مكو غاري ندعو من ند أبناءنا بيد أمن وأبناءكم أنون ندون بيد من ونساءنا من ند ريوب أمن ونساءكم أنون ند ريوب من وأنفسنا من غد كوي أمن وأنفسكم أنون غدون كوي من إذن فو ندن دو غوتل ما نبتهي أنصها لورلي كيلو دين كودو دين فنجعل مدن لعنة الله كجي الله على الكاذبين يوون افندو بين جومم يهود كلا تند يا الهاري عيسى on sahana sallallahu alaihi wasallam o wi wabdu najrana aywa annasara najrana dum don aywa lamma hajuhu fihi qalu be bi hatta nansura fi amrina amin bisindri min yawa summa natika min gartema ben duttiri be jehi be mbadi be ndeyi faqala zura ayhim jom fere mabbe dubdo jojjo o wi laqad araftum nubuwatahu e o enen fo eden nandi ko annabi en jeddu tan wana aywa wa annahu ko woni fi ma bahala qaumun nabiyya illa huliku o wi hay annabi goto meedani hudondirde yimum so wana kalka dum non be fawada urrajul be goppi gorko wi an umudo way wan sarafu be jehi fa atawu be ngarene la Allah wa gar kharaja wa ma'ahu al-hasan wa al-husayn ka tawina la don yaltini wonde الحسن الحسين فاطمة بنت رسول الله علي بن أبي طالب وقال لهم وبي بيدون إذا دعوت فأمنوا وبي ستوي وبي النصارى سوي هدي من بي آمين فأبوا بشلي أن يلعنوا يكودي بشلي هدون دين لا دال وصاله بمدمكم مثلا على الجزيرة لمبو رواه أبو نعيم وعن ابن عباس أولو غركو الله وبي قال رسول صلى الله عليه وسلم خرج الذين يباهلون بيدو بي بين كل دين لا الله سبن جالتين بجهي لرجعوا mabbe duttotono la jiduna malan wala ahlan be dutto galleji mabbe be tawa hay goto wurani wana debbo wana biddo fo maya hala o ruwi law kharaju la tarabu sebe jaltino hudurede ne la dal mabbe taw galleji fo ni gontindo إن هذا أودا قد كالاد لهو القصص كدوم وني خبر الحق لا شك فيه وما من إله على دبتير إقوام إلا الله سوانا الله وإن الله أي الله لهو العزيز كان كوني فوض إلى مك الحكيم يني دي قول فإن تولوا سؤندن كتيما غاقوم عند الله فإن الله أي لام الله أيوا عليم كان كوني غندو بالمفسدين بأنهم بنا ويجازيهم كان كوني جبوا الله نأندي بنا الله andi bonde e bonno be fu Allah nan bismillah qul ya ahlal kitab e won yahudiyan ko be annasara en ta'ala ngare ila kalimatin fewde kongol sawa in gol ganda ene fonda baynana hakkude men kongol gol ganda démocratie ngare e magol mi halano woni ngol e wo baynana ene fonda hakkude amen wo bayna ko hakkude modon kongol Allah na'budu illa Allah enen fuftaw en debata ko wana Allah wala nushrika bihi en nintaay Allah shay'an hayfud wala yattakhidha tawajjuta ko ba'duna yoga men ba'dan yoga arbaban Allah be min dunillahi ko wana Allah taw hay goto min jugita ko goddon ko Allah mum ala ada waawi jugitaade moddo kay ko moddo kono hodo wanmana ko Allah ni kam ala koto yankinnomo hono no jankinartuda Allah koto wadanmo hono no badanta Allah Allah e neddo jiida so haali ko moddi jab so haali ko wordi wof hodo jab
fa in tawallaw so on dun kitima gali manago ngu fa qulu biye a ushihi anani ashhadu bi anna muslimun biye be ceedo de bi anna no minen kam muslimun ko min jebbili walamma nazala de wa nazala lamma qala al yahudu ibrahimu yahudiyun aya garo o kono yahudiyan ko be bi ibrahima ko yahudiyan wa nahnu ala dinihim minen ko diine makko min goni an nasara en bi non allahi ya ahlal kitabi e modon jomirabe deftere limatu hajuna hol ko be nyondirto don fi ibrahima e alhaali ibrahima o be ko diine mum gondon te wa ma unzilati tawrata o jippinano wal injilu linjila o jippina illa min ba'dihi so ana tagal ibrahima o ko biyaton kon ko diine ibrahima gondon de tawreta jippinde e ibrahima de wondi ko woddondirde ni ibrahima benni duubi ujunere de tawreta jippi hakkunde linjiila ibrahima ko duubi ujunnaaje didi e duubi temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e duubi joyi ɗum woɗɗondiraaji oɗo son mbi koye diine mum goɗɗon kan on penat sabu diine mon o koye tawreta woni diine mon o koye linjiila woni ibrahima tawaka ɗum ndeke wadde ma kana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan on penat afala ta'qiluna ko hadi jogodon haqqillaji ha antum onon haula'i ehe monbe ha jajatum fi ma lakum bihi ilmun on beñondirama fi ma lakum bihi ilmun ko ganda ene wodan ene gandal alhaali isa alhaali musa e gaaje gol koy diine won gondon on biyama on ngala e diine mum on ngala e diine musa on ngala e diine isa koy penale gondon on kalanama dum falimatu haajuna ko biyaton odon gandi ko dum kisa woni kon ganda joni falimatu haajuna hol ko be nyondirto don fi ma laysa ko biyen mum ko ngala dum ganda ko on tawaka on tawtaka ko tawa don ko e hol wala ngandon hen ko on tawa ko sa wiida haala wona di ben wallahu lamdo allah ya'lamuna andi alhali ibrahima wa antum no onon la ta'lamuna on ganda allah andi alhali ibrahima kono onon kam on ganda ma kana ibrahimu wanani ibrahima yahudiyan ibrahima kay wanano yahudiyanke wala nasraniyan ibrahima kay wanani nasraniyanke walakin ko woni ibrahima kana lati hanifan ko oni do gaga diineji pop fewde e diine pocido musliman jebbilani do allah wama kana ibrahima kay wanani minal mushrikina koy heferebe jeer ngande non inna awlan nasi bi ibrahima buri handude yimbe pop e ibrahima lalladhina tabauhu ko be rewbe makko e zamanu makko wa hadha an-nabiy e odo annabi ko be walladhina amanu e julbe wonde be odo annabi ko be do so mbi koy diine ibrahima ngoni ko be ngone gon on fenat للذين اتبعوا زينة اللام للتقوية وهي لام الابتداء من جم جوهر خلاصته وبعد ذات الكسر تسحب الخبر لا مبتداء نحو إني لوزر خبر وذوي لام بسم الله وهذا النون والله الله ولي المؤمنين كان كوني بالو وجول كان كوني دينو دومن ونزل آية غارو وجيبي لما دعا اليهود معاذا وحذيفة وعمارا إلى دينهم يهوديان كو بي الله بوني بي كوري عمار بن ياسر انني حذيفة بن اليماني معاذ بن جبل بي غاري غانتي دين امن الله وي ودات يدي دائفة فد من اهل الكتاب e jomiraɓe deftere on yahudiyan ko ɓe annasara en ɓe jiiɗi law yudillunakum hanino ɓe majjini on allah wi woma yudilluna ɓe majjinta noon illa anfusahum so wona koye maɓɓe li anna isma idlalihim alayhim saabu bakkat majjingol maɓɓe e
yimɓe ɓe ɓe mbiyata ɓe majjina ɓe wal mu'minuna e julɓe ɓe la yudi'unahum ɗoftatako ɓe te wama yash'uruna ɓe ganda ɗum ɗon ya ahlal kitabi e hey moɗon annasara en lima takfuruna holko jeddirton bi ayatillahi e qur'ana Allah wa antum tashhaduna te wal haalu oɗon ceedi wonde qur'ana ko gonga ya ahlal kitabi e hey mon yahudiyankoɓe annasara en lima talbisuna al haqqa bil badil holko jillirton gonga e fenade wa taktumuna al haqqa tuuɗon gonga sifaji nelaɗo Allah wa antum ta'lamuna te wal haalu oɗon gandi ko gonga wa qala ta'ifatun fedde wotere min ahlil kitabe yahudiyankoɓe ɓe mbaɗi batu ɓe mbi garen mbaɗen ni ay kamɓe heefereɓe makka eɓe irri ken anduɓe eɓe gandi eɗen gandi joni ko feere mbaɗeten ngare enen fof sen fini mbiyen Muhammadu ko gonga mbele ɓe jaɓ mbiyen Muhammadu gonga so yahiri mbiyen wona gonga ɓe mbiya ay ɓeɗo ɓe jaɓino nane ɓe jeddi joni wonko yettini wonko ɓe jii hen ko laaɓani ngare mbaɗen noon ɗum woni noon ɓe mbi aminu billadi gonɗine nden hunde unzila ala alladina amanu gonɗine qur'ana jippinaɗo e julɓe o wajahan nahari arwande ñalawma wakkuru jeddoye qur'ana o akhirahu wattande ñalawma la allahum beele jo kamɓe yerje on ɓe duttoɓe mbiya wan ko rutti an sabu kono tan ɓe mbiyata yaqulu ma raja'a haula'i anhu ba'da dukhulin fi wa hum ulu ilmin illa li ilmihim bi budlanahu ɓe batta wiide ɓeɗo ruttani ɗumen ewa caggal nde naati e oɗo diine goppi ala ko rutti ɗumen so wona enen gandi ko fenade wa qalu aydan kadi ɓe mbi wala tu'minu onon heeɗa yahudiyankoɓe hoto gonɗine illa liman tabi'a dinakum so wona dewɗo e diine mon qala ta'ala Allah wi qul muhammad wi innal huda peewal hudallahi ko peewal Allah wa ma adahu dalalun kala ko wona peela ko majjere an yu'ta furtan rokkama ahadun goto mithla ma utitum oɗon kaasido tan furtan won god dokkaro hono ko dokkoɗo aw yuhajjukum walla ɓe mbeñodira e moɗon ɓe poolo en inda rabbikum to jommon yawmal qiyamati li annakum asahhu dina wonde onon ɓuri sellude diine ɓe mbi ngare hoto jaɓen wonde rokkama goto hono ko dokkata an yuta wonde rokkama ahadun goto mithla ma uti hono ko dokkoɗo aw yuhajjukum walla ɓe mbeñodire mon kamɓe julɓe ɓe ɓe pooloya un inda rabbikum to jommon yawmal qiyamati sabu onon ɓuri sellude diine qala Allah wi ɓul wiɓe innal fadla ay ɓural biyadillahi koye juuɗe Allah yutihi man yasha Allah ene rokka ɓural ngal mo wela ndeke famin aynidakum annahu la yu'ta ahadun hina ma utitum holno dañirton wonde hay goto rokketake hono ko dokka ɗum Allah rokkata o wela rokka wallahu lamdo Allah wasi'un kanko woni jaaƴo ɓural kewɗo ɓural alimun ganduɗo kandu e hen mo rokki fone hande hen yahtassu bi rahmatihi omo hertina yurmede makko man yasha'u mo wela wallahu lamdo Allah zul fadlil azimi kanko woni joom ɓural mangal wa min ahlil kitabi ene hefereɓe yahudiyankoɓe manno on mo ganduɗa inte manhu bi qinɗarin sa holni ɗum jawdi kewɗi a resdi ɗum a totti ɗum yu addihi ilayka itta jawdi ndi tottinma sa namdima ko en Abdullah ibn Salamin won waaji goto resnimo ujunnaje ɗiɗi temedde ɗiɗi menkelde kanŋe pir arani o totti wa minhum ene mabɓe kadi kamɓe yahudiyankoɓe ɓe kulani Allah ene mabɓe manno on mo ganduɗa inte manhu sa holni ɗum bi dinari menkelde wotere la yuaddihi ilayka tottittama sabu waw ɗum jamfade illa ma dumta alayhi so wona ɗon ɗaɗo duumi qa'iman aɗa dari ɗo dariɗa ɗo de komo wawa wulde kono sa ɓosiɗa sa seeɗa artita wi ko adduta ko ini onko tottumɗani zalika ɗum ɗon bi annahum sabu kamɓe qaaluɓe mbi laysa ala alayna e amen fil ummiyina human binneɓe alana ɗumen sabilul lawol minen komin anduɓe jaahi mon binneɓe ñama jawɗum tan mbeɗa makkanaɓe human binneɓe
ويقولون على الله الكذب الذي أبكاري الله فنان نبيك الذي بنون وهم كم يعلمون بعندك بفن الذي بلا كي لاول مكة إلى دومون الذي من أوفى بأهده كلامهم من آدم وآدم دري الله ولا آدم وآدم دري جود واتقاه لي الله وبيقو في ربي جميع رجاء الله فإن الله يحب المتقين الله إن يدرين تيبه إن الذين يشترون بإنغاندا إن غستيتو بعهد الله آدي الله وأيمانهم يقولون جمن غستيتو دون سمانا كالسا قليلا سيدا ay ko ene joni masalan e wa ngara do hen ene dumuji men he ene leydele he kati ngara tawa hunde ne wojji hono ko Ibrahima Gaye en jeeta ko taw wada ka barki sa warni tan yaha imma ko palake dum do ko palake jarata ko hedde ujunnaaji didi en tati en te ke be jeer ko hedde capande jeetati jarata jomum wonda wi wallahi ko palake sa odo montor ko saygo ko citizen ko palake ceeno go foltata ko don gondi don tan odon darodi sa yobi ma rumtima la warni tan te awanta yitum kadi Allah wi ben woni wondobe e penale kalisal seeda tan de Allah wi beedo ulaika be la khalaqa lahum be gedal alana dum fi آخر الآخرة ولا يكلمهم الله بين يوم القيامة سبو الله تكندب حال سائمة ولا ينظر إليهم الله نار تابي يترم يومين يوم القيامة يلوم درك ولا يزكيهم الله كذي لبن تابي بكتوج ولا هم نوان بعذاب اللبت عليم موسى وإن منهم إن مكم ببيدو يهودي ينكو بلا فريقا فد كوين مثلا كعب بن الأشراف بيدو يلوون إن أونيا ألسنتهم بالكتاب ene onya masalan demdum men se enen jangata ko woni hen jangata ko ala hen kala ko bela li tahsibuhu bel cikkon ko be kala ko minal kitabi woni ko e deftere he te wama huwa minal kitabi taw ala hen be ngona jangude e be kala be biyo ko Allah wini taw Allah wi'ani no cikkon ko e deftere he woni taw ala hen ويقولون بغنا يويده هو كو من كالنا كو من عند الله امي كوتا الله الله وما هو من عند الله فنا ما في الله ويقولون بكالا على الله الكذب فنان وهم يعلمون بغندك بفن aya garo o jippi ko ne nasara najranen be bi inna isa amarahum an yattakhiduhu rabban be bi isa wi mi yo min bi dum ko allah أو والله لما طلب بعض المسلمين السجود له صلى الله عليه وسلم ونجد كريم بين الله من جدي وقت سجان دما الله جبني آية قرو الله ما كان حاننان لبشر بندي ينك أن يؤتيه الله الكتاب الله دفتر ممركدم والحكم الله ركدم نياوار أفهم الشريعة والنبوة الله ركدم النباب ثم يقول للناس ورتو يجب بيكونوا لا تدع عبادا لي مونتي جيابا من دون الله كوانا الله الله سنة دني غندل فامي شريعة فامي دوال الله هولي الله ويتا تشجينك ni neddo watti wiide non fof pudal on ta ko beeti tu walakin be biyata so jiada Allah kay so huli Allah yaqulu biyata kunu rabbaniyina ngone andube gollirbe gandal mon ngone andube alliyankobe ma kuntum sabuko latino don tuallimuna alkitaba odon ngandino deftere wo bima kuntum tadrusuna e ko latino odon janga wala ya'murukum be jamirta on an tattakhidul malaikata yo on jogito malaikay wan nabiyina yo on jogito annababe arbaban ko Allah wi ayamurukum be jamirtu on bil kufri keferu ba'da id antum muslimuna tagal de gondon julbe Allah wi dum kay harani modjo kay wieta non wadhkur janto siftor id akhadha Allah tumade Allah nangi mithaqan nabiyina ahdi annababe Allah wi be lama ataytukum mami rokku on wallahi mami rokku on min kitabin deftere wa hikmatin mami rokku on nyaawore nyenyal caggal dum humma ja'akum rasulun ma aroy e mon kadi nelaat mi rokki on onon annaba be defte mi hokki on nyaawoje
caggal ɗum ma aroy e mon rasulun nelaɗo o musaddiqun omo jogori gonɗinde ɗima ma'akum ko wonde mon onon annabaɓe defte mon ɗe omo gonɗin ɗum en gadodiri so ari la tu'minunna bihi mo on gonɗin mo wala tansurunnahu mo on ballumo so on keptima mo so on kepti so hetti gurdam moɗon on en gadodiri mo on ballumo mo on gondinimo mo on gonɗimo qala ta'ala lahum Allah wi annabaɓe a aqarartum bi zalika on irrima ɗum wa akhadhtum on jaɓi ala zalikum ɗum mon isri adam aadima ngaaɓe on jaɓi taaluɓe njaabi kamɓe annabaɓe mbi aqararna minen fof min jaɓi ko mbiɗa kala Allah wiɓe wadde fashadu ceedo ɗe e koye mon ceede ɗo e rewɓe mon ɗe wa ana minene ma'akum mboɗo wonde mo mina sahidine koye seedotoɓe jeeyaɓe gande noon faman tawalla kala mo runkiti ba'da zalika caggal oɗo ahdi fa ulaykumul fasiquna ɓe yeltuɓe ɗoftare Allah wi afa ghayrallahi mbele koko wona diine Allah yabghuna afa ghayra dinillahi yati koko wona diine Allah yabghuna ɓe ɗaɓɓata wala hu ene wodani Allah ene ɗofti ey aslama lahu wa aslama lahu ene jebbilani Allah man fi samawati ɓen man ɓe asamanu wal ardi ene jebbilani Allah o woni leydi ɗaw an ene ɗofti mbawnaka wa karahan ene mbawna force ene ɗofti Allah wo ilayhi ko fewde Allah turja'una duttete ɗon qul wi an Muhammadu minen de kam amanna billahi minen kam min gomɗini Allah wama unzila alayna e min gomɗini ko jippina e amen wama unzila e ko jippinano ala Ibrahima e oɗo gorko ko Ismaila e oɗo gorko ko Ishaqa e oɗo gorko ko Yaquba e oɗo gorko wal asbade e ɓiɓɓe maɓɓe wama uti e min gomɗini ko rakkano ɗum Musa o gorko ko Isa e o gorko wan nabiyuna e annabaɓe min rabbihim ummarade e jomumen kala ko Allah jippinno e ɓeɗon emin gonɗini min de laanu farrigo bayna ahadin minhum min ceernani hay gooto e maɓɓe oɗo wone gonga o wone fenat min mbiyata noon hay gooto min mbaɗa ɗum wa nahnu minen kay lahu wonande on Allah muslimuna emin jebbili ey mukhlisuna fil ibadati emin laɓɓinani ɗum dewa wa nazala aya garo o jippi ko fi man irtadda on gonnoɗo julɗo jattodini wala higa bil kuffari fasiɓe hefere Allah wi wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan kala mo ɗaɓɓi ko wona l'islam to banggue diine falan yuqbala minhu o jogorani jaɓanede wo huwa oɗo fil akhirati l-akhira min al-khasirina koye pertuɓe saabu ko nato ko jeygol kayfa yahdillahu qawman holno Allah fewnirta yimɓe kafaru ɓe ganduɗa ene jeddi ba'da imanihim caggal gonɗingol mumen wa shahidu ceedi anna rasula ene ceedino wonde nelaɗo o haqqun ko gon wa ja'ahumul bayyinat are maɓɓe hujjaji ɓanguɗi wonde annabi o ko gon wallahu Allah kay la yahdi o fewnata alqawma yimɓe adh-dhalimin hefere ulaika ɓeɗon waɗɗe ɗum wonnoɓe julɓe ha ceedi annabi o ko gonga dutti gonti hefere ulaika ɓe jazaohum jobdumen annako woni fi alayhim woni e maɓɓe la'natallahi kuddi Allah wal malaikati kuddi malaikaji wannasi kuddi yimɓe ajma'ina pop khalidina fiha keɓe sasoɓe e kuddi he keɓe sasoɓe e jeygol he ha cekke jogoɓe la yukhaffafu anhum koye finanta keɓe al azabu lefte wala hum wonani kamɓe yugharuna eɓe muñane illa alladhina tabu so wona tubtuɓe hen min ba'di zalika caggal de gonti hefereɓe tufti wa aslahu moƴƴini golleji mumen fa inna allaha Allah kam ghafurun ko jafotoɗo rahimun jurmotoɗo wa nazala fil yahudi aya garo o jippi ko yahudi yanko innal ladina kafaru ɓen ɓe ganda enen jedduno Isa
بعد إيمانهم شغال قول مبه النبي موسى ثم زادوا كفرا ببيدي وانده هفريب يدب جد إيسى النبي صلى الله عليه وسلم أرام بكر ببيدي يدب ببيدي كده وانده هفريب الله بيدوكم لن تقبل توبتهم بيدو توبوا بيو جغراني جبت بيسو ماي هفريب وأولئك بي ومضالون بيغوني مجد إن الذين كفروا ستيوكو بين يدب وماتوا ماي وهم كفار تكد إنغوني هفريب الله بي فلن يقبل من أهدهم جغراني جبني de goto e mabbe mil'ul ardi keweedi leydi ndi pop so wattama nguru ngotu wadama zahaban kange be tottama be totti Allah fulbe mbasa nadde jeygol Allah wi ala hen haji wala biftada bi hayso kanko neddo o sotorima kange o yo Allah ya fom Allah wi ya fota ulaika be lahum ene wodani be azabun lafta alimul mus wa ma lahum tawal halu alana min nasirina hadol e ngala sadaqallahu alazim ti as-salatul fatiha